Ko kamɓe. Ko kamɓe ngoni haɗɓe en yaade, ko kamɓe. Ko kamɓe ɓe njiɗa yaade, ɓe ngaccata en njehen, ko kamɓe. Ko ɓe tagoode yimɓe, ɓe ɓerɗe baralli, ko kamɓe. Ko haasidaagal ɓe nganndira. Haalde ko waɗata ɓe teskira. Ko kamɓe coomi e men. Bandikintooɓe haa mbooma en, ko kamɓe. Sehlikintooɓe haa lora leepta en, ko kamɓe. Ko kamɓe ɓe ɓe gacce ngalaa. Kersa e ndimaagu nganndaa. Fuuyɓe sikkuɓe ko timmuɓe, ko kamɓe. Majjuɓe faayidaaɓe e annduɓe, ko kamɓe. Bonɓe jikkiiɓe jikkuuji moƴƴuɓe, ko kamɓe. Bonɓe suuɗiiɓe, ngannde sirluuji mon njiitaama. Ngannde peeje mon paamaama. Ko kamɓe waaɓe no yimɓe tawa ngonaa yimɓe. Ɗaaniiɓe haa ina kara, ene cikka ko finɓe. Timmuɓe terɗe, dariiɓe e waɗde ko boni, ɓe kay ngonaa rimɓe. Saliiɓe anniye ko suudu, ko joomum tan waalata heen. Ko kamɓe ngoni humooɓe ɓoti, ɓaaƴa pobbi, ko kamɓe. Deeyooɓe ñawraaɓe, njokkita ñawɓe, ko kamɓe. Warooɓe ngara duwaawu, ko kamɓe. Njala ñawɗo, ruttoo ngoya maayɗo, ko kamɓe. Ñiŋooɓe e nguurndam, teddina janayse, ko kamɓe. Noddirooɓe yimɓe ngel e ngal, ko kamɓe. Ko kamɓe mbaɗi haa kaalmi e maɓɓe. Ɓe peññin haasidaagal maɓɓe haa laaɓti e maɓɓe. Yo Geno yoɓ ɓe golle maɓɓe. Bannda men, mballee kam wiyde aamiin. Kodda Sow, ñande 12 jolal, hitaande 2022. E sawtowol Maari Acci.